KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum won bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone jaam fo yaato ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen kawɗa ha mi salminima mi juurimama mi wima yen battinimo Wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki kala ko uste men yataw ko bakkatuji men Seydi Thiam. Allah jarama Binta Tall mi salmitimama mi juurimama mi ñaganmama Allah moƴƴere en jetti Allah e ñalaɗo muɗum jomiraɗo joom baɗo e bawɗo gartiɗen ɗo hande o ngam huccidirde renndo ngo yewtide mabɓe wadde ɓe e juurmo Wuuri taw karallagal ngal heeton ko Djiby Dieng gorko mo kañele kanneraji nanjiɗa ngara ngo wawa kota jewna waɗani karallagal ngal so hangama hande kamo safrata ɗum mbaɗen ngal jogoɗani ha guede ɗum noon Djiby Dieng min calminima min juurimama min duwoymama Binta Tall min salminimama eyyi kawɗa ha ko artude ɗo tan wadde bandiraɓe meɗen julmo Wuuri wonnoon en puddinoma e korka ka bismillahi rahmani rahim Allah hokki en yaltude en alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon en gartat ha e bandiraɓe mbaddene umen julmo Wuuri seɗen mbadda julmo Wuuri noon mi yejjita banam gorko hono Siley Dembele gorko mo ɓundukuma banna a salminama a juurama wiyama ya julmo Wuuri mi yaha ha tokkal Nioro walla mi yaha to laamogo dawla Sénégal walla mi yaha Farayse mi tawa toon hono banniragel meɗen gorel o wona bande gorko jarama Binta golle ma jooɗi peewi mi weltanimama gonga tigui par ce que julmo Wuuri julmo Wuuri ko lawol Djiby Dieng par ce que sa wuuri ha hitande dartimam Wuuri aɗa foti wonade bande julmo Wuuri taw noon koye dow gonga nde wonno hande oɗo saaha e ngoɗo weeyo won galleji ɗi natta sa waɗi ɗum enquête tawata ko hakkude neɗɗo e joom suudu mum ne tikkodiri tawa ɓiɓɓe baba ne tikkodiri jeeya jiiɗoɓe me baba ne tikkodiri jeeya nawliraɓe ne tikkodiri ƴewiraɓe e rewɓe resaɓe e galle ne tikkodiri donc on responsabilité jogui ɗum ko gorko galle par ce que gorko galle kañum ko woni gaynako galle mum wadde oɗo ñonkoto e ɗeɗo gueɗe casɗe ɗe moƴƴani ɗe ganduɗa hoorema ruttina ɗiɓe caggal aɗa foti ƴewtade ɗum e galle ma lewru foof so woni 15 heures 15 heures woni lewru 15 heures tan aɗa foti nodde galle ma ono foof joɗɗon nodda ɓiɓɓe ma nodda bañan rewɓe nodda rewɓe ma joɗɗon jewtidon sa tawi won hen ɓe seeɗa naati ko ɗumen tikkodiri belditina joomumen so tawi kadi aɗa jogui haqqille mo poɗɗa waɗande joomumen ha mbawa jogade ɗumen mbaɗa ɗum kono gorko wona ñaminde tan e yarnude e harnude gorko waɗira yowal galle non non gorko wiira yowal galle ko yo tinno ƴeewa ɓesgu mum ƴeewa galle mum kono hande wonno seeɗani heedore ko rokka ha timmi naati e galleji ɗi naati e bureau ji ɗi naati e service aji ɗi naati e seeɗani kala ɗo jaaɗa hande ma tawtoɗo seeɗani donc so tawi yimɓe koori lewru korka no ganduɗa hoorema ko lewru suɓade nder lebbi ɓorɗo bakkat promotion vraiment so tawi yimɓe juuli ene poti waddude julmo Wuuri wadde eɗen mbaɗa julmo Wuuri bandiraɓe foof min artu noon min gartu eko kalmi ɗo ko eɗo ñonkoto gonɗo e galleji ɗi kono eɗen mbaɗa julmo Wuuri Alhaji Ali Wadde Mamadou Harouna omon toon to dolaji dentuɗi Amérique o jeeya ko hakkude jomon e ñanga idi wuuro ceerno Adama Gaye
mo Matar Alisi non mbimami ko Ali Wade walla mbiyam Mamadou Harouna min ngare Moutar Alisi en mbaba wadde émission ha ngayen en kaalen haala Moutar Alisi calminemo kankone e juuroɗen mo ñagonɗen mo Allah moƴƴere kanko hajja Famata Hammadi Diallo ko joom suudu makko ɓen toon to dolaji tentude Amérique kamɓene ɓe calminama tigui rigui ɓe en juurama en caminat noon o mo ganduɗa hoorema ko Daouda Dia Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia nde wonno sa naati galle foti yeccitade e joom galle ɗon tigi calminten bandiraɓe meɗen Coumba Gangue ene wonde Mamadou Ñokkane waɗandi o saahaɓe ketti kono noon en camina gorko pullo labaɗo jontaɗo jaaɗo e jamanu saɗa yaha e dimo ɗacca wima ya ara woni Alhaji Zakaria Diallo ndewi kam ɗaha cam wimomi nam waɗa feere ganda galle gara machallah e jangga toon kirtimi hirande mawde waɗi hen kalisaji kewɗi kono ɗum ɗo foof min wona ɗum welimi makko ko jikku makko mo jogui o wona boulot blanc rouge ala kanko ko blanc tan walla wona noir ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo o teddinimi e nder bandi ko en en cammini Hajjaru ɗi kan nan toon joom suudu makko calminen kadi debbo bambaɗo tawɗen ɗon o salminama juurama Amadou Tidiani Ba tawɗen kene waɗa préparation janggo mum fayi France en calminimo en juurimomo en cammini galle Zakaria Tam hay goto en goppani kawɗa ha ande ñatande a waynakimi de eyyi won noon ko ɓunuru janggaria a waynaki de neɗɗo noon sene yaaha worat ha jatigui mum eyyi aɗa andi Djiby ɓunuru janggaria ko fajiri sala ne waɗa saaha ɗen daaɗi ko daaɗi less ɗum wala probléme sa haɗani goto min duttuno waddoyde makko yewtere so Allah o jaaɓi faade ceerno men ceerno Kalidou Boutanta toon to anani Boutanta men gaare makko galle makko toon jehen mbaɗen toon yewtere nde so Allah jaaɓi e cammini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe ɓe foof hay goto mabɓe en goppani Yaya Alpha Dia mon Yaya Alpha Pam gorko cuballo mon toon to dowlaji dentuɗi Amérique o salminama o juurama e ñagono mom Allah moƴƴere ɗo wawi wonde eno woniri kala o salminama tigui o juurama Alhaji Abou Samba Diop Leila Ndiaye ene wonde oɗo mo ganduɗa hoorema ko Hammada Thiam salminama tigui rigui juurama personnel radio ngo won e télé o kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe duwanama ɓe ñagama duwaw e yafuya Ousmane Sarr ene wonde Hadja Hawa Dem ene wonde Goli Wadde mbaɗa andi yeeɓe jeeɓa ɗeɗo jewte no fewi no fewi kamɓe fof ɓe calminama ɓen toon to France o ɓe calminama kawɗa ha ko ɗon taƴanmami tan mi salmina la ɗon taƴata haala ka ɗon taƴanmami an hoore mami bisimilla mi waɗa julmo Wuuri banam gorko sehilam hono Moussa Kane gorko mo kal Nioro on émission o ñande fof ko jeemɗo kadi o haala hen yiyande makko ko yi ko ɓeydete hen eko ustate hen Seydi Kane mi salminima mi juurimama kadi an wona yiiɗa hande anca janggo eyyi so ɗum ɓenni en mbaɗat juulmo Wuuri hono kaw Matar Alisi omo waɗi geste mo ganduɗa mi ronki yejjide ɗum kanko e sohnajo o nde mbiɗaɓe tan esam ne sanki mbaɗa jogui sankare ɓe noddu ko téléphone ɓe mbadde ɓe duwodiri yam te ene wawno wase tawdeɓe hen mais ganduɗo fodde waɗat fodde han ñande foof eyyi so ɗum ɓenni noon hande yewtere meɗen mbiɗen keɗen kaala yimɓe wiyeteɓe aɗa yerlo aɗa yaafo wima taw wonko wone nder ɓerde muɗum ene jagganma hen ko ganduɗa ko Allah yiiɗa annabijo Allah yiiɗa ɗum noon yimɓe so pelliti wiide ene jarlodira ene jaafodira ya taw koye ɓerde lamde kawɗa a jarama ene heewi oɗo jamanu yeru tan ɗo joni ɗo jewten ɗo yimɓe fof nana jeeɓa en ene beltiɗa ha cam e Bintou Tall nana jewte vraiment jewɗen beeli taw ene wawi wonde ko sen ndendi tan jonde nde yimɓeɓe kolle yimɓeɓe mataw eɗen beldi walla wonko hakkude meɗen taw sen ceerti min ma en kaldata ene wawi leydi ko yeru noon mbaɗmi ko enen kam eɗen kalda machallah par ce que min komi kawma kadi komi ceerno ma donc wona an jimmi wadde yeru wona voilà jimmi famminde bandiraɓe ɓe Djiby neɗɗo kala ko mbawɗa dañde less asmane ko gasata ayi mi haalanma Djiby ay jangde kala wiiɗo jangde moƴƴani ko fenande jangde ko famɗo suura he walla mina kono jangde noon yummu e bammum e tanum ko pinal mi anda saɗa faami jimmi haalde ko ay pinal ko ɗum woni neɗɗo base jangde ɗum woni neɗɗo par ce que
so tawi joni a jangi ha heewi ala pinal ɗiɓe wawi kada yama aɗa nawi cengalal aɗa cengalal cengalal wata cammeje ko mbiya aɗa ƴogoya ma dañ ndiyam a dañata ndiyam kono wayata seeka e pinal mi hokkuma ɗo yeru goto mawɗo goto meeɗi ndeysan o wi ɓiɗɗo ɓiyi ko an noon mbaɗa yiiɗi janguindema janggo aduna ha mbaɗi janguindema janggo aduna ƴettu kayit ƴetta bic jaaha kala ko jiiɗa ko hawni binda gaddana hen o yalti galle o yeyi tan o tawi mbuɗu ene ubbe tan ubbito mbuɗu so ubbama tan ubbito o est ce que ɗum ɗen hawni Allah donc ɓaade babam windu somi ko hawni yomi windu mi hawni donc mi windat o ɓenni windu o ɓenni o are dingiral ngal ganduɗa hoorema ko hollolde waalo woni ɗum nokku mo ganduɗa hoorema toɓani ilani ala huuɗo ala ñayko ala ñamanteri jawdi mais nayyi gonɗi hen ɗi koɗi kaarɗi haɗi batti deltuji ɓesɗi ɗi jara eni ɗi jaltina kosam ɗum nden hawni Allah aɗa faami Djiby ɗum nden hawni Allah ɗomi nde ladde morande hay hunde ala ɗo ɗine no mbay fayde o windi o rutti o yaha yeeso o tawi tan ladde nde ganduɗa hoorema ɗum ko beeli ɗum ko ndiyam ɗum ko huuɗo hecco ɗum ko gawde ɗum ene molla ene naɗa ɓurum nayyi ɗi ne naati hen nagge fof ne turi ene ñaama kono nayyi ɗi pooƴi haɗi mbaɗi bamɗi aɗa andi so neɗɗo fooƴi waɗata ko mbabba ɗo firti ko joomum haarani ɗum tawi haarani ɗum c'est très important joni noon o ɗum ɗo nen hawni Allah ɗum ɗon ndeladde ɓe welde e wadde ɗum ɗo ni tan wayni non vraiment ɗum ne hawni o windi o ɓenni o tawi wandu ene dow lekki ene fijira kaake mum ko wandu ene ngabbi dow lekki ene fijira kaake mum quoi e ane sari haalata ko haalaɓa a faami ko kalmi ko de oui jam ɗum hawnake ɗum wonde woto ko koy ɗum ndeni hawni o windi warti babiraɗo wimi holko jiiɗa oye baba min gadimi yiide ko hawni mi yii mbuɗu tan ene ubbito wuuro o yiyata ɗum goni o wi ala o wi ɗum firti ko neɗɗo moƴƴo e nder leñol mum lamɗo ɓernde kaare siri dokko jawdi mum bannumen mbiya no ngubbo golle mum ɗum ubbotako aɗa wawi wiide ubbo gollam kono ko moƴƴumi ko kam a waɗo ubbude joni fof ɓe mbi ɗon suulkere du ko tere feeña ubbude ɓuuri hatta ɗum feeñde nani ɗo ɗon o ɓenni o ɗo are ladde tan nde ganduɗa hoorema hay hunde ala hen nayyi ɗi ne kaari oye baba min nde jiimi ko nayyi ɗi ne kaari te ɗon ala huuɗo ala ndiyam ala haydara te nayyi ɗi ne kaari e nden lelta o wiyata ɗum gonɗo o wiyala ɗum ko yondikinare neɗɗo kala ko dañƴa yone sa yondikinima e gurdam ma a ñamnata ko ka wawa yobde a haalata kaɗa wiye aɗa haltuɗo a rombata a wittata ko leegal mbiya aɗa suuɗo a watta kala temedere métre mbiya aɗa masko saaha fof kirtuɗa jana mbiya tension ma ko iddita ko fenayi walla kon to biddatal voilà c'est ça woni janaɗo quoi o wi ɓennumi noon tawmi nayyi ene goni nder huɗo hecco ndiyam ne wayno leydi mais nayyi ɗiɗi pooƴi haɗi mbaɗi bamɗi wayno ɗum goni babu wala o wi ɗum firti ko neɗɗo daño ha heewa taw yondikinaki daña jawdi ha heewa taw yondikinaki ko sa renaki ɗeɗo gueɗen ɓallima yaɓɓude jaɓɓal ngal jeeya namdeɗa ka jogaki aɗa wattu ɗo ko ittunoɗa ɗo ko aɗa haalta ko kalnoɗa o wi yiwandu ene fijira kaake mum dow lekki o wi ɗum aduna nan ara yesso ma rewɓe mbattu luude appartement ji ɗe jeeya hen koye mumen fo ari fof nan ɗo ko pinal woni neɗɗo aɗa andi jofi mbi ko civilisation golo guene ɓe mbi yooɗe wandu tan ko laasi mum so tawi wandu ala laasi boni mbaddi bonde gari jaale noon ɓuuri maɗo sukako ay pinal c'est très important mais jangde ene moƴƴi vraiment jangde ene moƴƴi kono pinal ne moƴƴi sa fini noon Binta ma won neɗɗo kewɗo masalaha a wonta tikko a wonta kaɓeteɗo par ce que sa woni kaɓeteɗo firti ko ala pinal saka daña muñal sa woni tikkowo firti ko ala pinal saka ne gona muñowo ha mbawa wurdude e yimɓeɓe ɗum tagui oto yimɓeɓe pundodire koye mumen
julde koto ko artami doro yeeso ma ɗo tan mi wiya Binta aɗa yarloɗo yaafo taw mbaɗa mufi laaɓi so filmi tan ware ɗum holko firti ko ɗum heewi ɗo noon kawɗa ko firti voilà hande comme no mbiɗani woto puntodirene koye meɗen sa yi woto puntodirene koye meɗen kala ko ɓerde lamde hokkani e yondikinade kala ko hokkani wona farfartude e wiide aɗa heɓa ka jeeya wiide kadi par ce que addante ni après yimɓe kutoma par ce que pourquoi yimɓe kutoma wona a ƴeftat ha ƴefta ka jeeya ñaama ha ñaama ka fotani ñamde saabu ñaama ka fotani ñamde woni hay sa tawi ko yimɓe ndenti cikkata ko an tan goto jeeyi kuydam naati gawɗa tawa hande ko ganduɗa ko ene leerma an yimɓe ndendi ɗum mbiya aɗa holle hen ƴoƴe ko an ɓuuri wadde mérite o an ɓuuri ɗum jeyde ñaama puydam naati saabu a ñaami ko kuteɗa saabu kala mo ñamanɗa ene darma ene anda carrément ɗum ɗo a ñaami ka jeeya amma yat kutaɗo gonga laaɓi kono yimɓe yo gattir haqqillaji aɗa wawi ɓuutede ni ko noon so haadinimo e ɓuutede ni ko jam kadi haade men yaade gollimi ɗeɗo golle oɗo wuti mo mbiɗani yoɗi ko Abdoulaye Diallo original ko pulo fuɗo koddiɗem noon ɗo litre sangal wende ɗo oy kam ɗaha cambimo nam o somi yeehi Guinée omi addani wotti joɗɗo machallah mbaɗa e ɓanduma kanko waɗimi dani noon kadi ko jikku sa joɗima e leeso nuni fiɗima hollima jikku muɗum ayi Djiby sa woni julɗo kulɗo Allah parantoɗo Mouhamadou Rasoulou sallallahu taala alayhi wa sallam bintata reno jogari jikkuji nayyi hen tati woni koye ndiwdi hen jikku goto woni koye kullel jikku gonɗo e ndiwdi gadano ko jikku dutal dutal ene harmi ñamde sababu woni ñamata ko jiiba nde wonno sa woni julɗo kulɗo Allah parantoɗo Mouhamadou Rasoulou sallallahu taala alayhi wa sallam reno ñamde jiiba wonno Allah ene heeɗi neɗɗo ñamde jiiba so wona ene hedde mayde ma seeɗa itta hen seeɗa ñamata mayde wonno Allah ne yiɗi neɗɗo won premier ndiwri ɗiɗi ɓiɗi ndi reno jogari jikku jeeyi mi anda seɗa faami jeeyi jolfuɓe ɗum ko bahoñ woni tan aɗa andi jeeyi an wona Binta wat feere ganda jeeyi mi andi jeeyi a andi voilà eyyi jeeyi no wiye jeeyi kono jeeyani kono wona toon paaɗi ɗum ko yewtere wonde a faami jeeyi holko bonni jikku jeeyi bonni jikku muɗum kene huuli reedu ala tawhid kala tawɗa jeeyi sa wi jeeyi tan diwat ala tawhid neɗɗo noon sa woni julɗo kulɗo Allah parantoɗo Mouhamadou Rasoulou sallallahu alayhi wa sallam a jogoto tawhid en jogo cuusa reedu nde wonno kadi ganda kala ko joole ma koye Allah ummi neɗɗo ala ko wayno waɗa neɗɗo haydara jikku goɗɗo ndiwri gondi ndi diwani kono ko ndiwri woni gori gertogal aɗani gori an kam mo wata waɗade gertogal holko bonni ñikku gori gori so tawi naati fini subaka ene rewe jarlal e yiɗi funtude ɗum yaltina wiide ɗum ngo ñaama ko taqilma kalma kono fewi wiide ñaama ngo yaltinta ene funta jarlal ngal ene waɗa ɗum peeg ne waɗa wiide mami seeka ne wudire fonde ni jarlal ngal no wiide oto funtam de taw hay wudire wotere sekata ɗum tagi neɗɗo so tawi a woni julɗo kulɗo Allah parantoɗo Mouhamadou Rasoulou sallallahu alayhi wa sallam hatti jaral ma mbiɗa o wiyata ko wudere eyyi mi mbimi aɗa andi hayso ni tan aɗa haalde debbo wona gonta haala belka ɗon haalde haala wasata tompen mammi haala wona gartogal noon jikku gori gartogal noon mbima bonni ɗum kene ene haala fenade ene fena ene funta jarlal so welti suba rewata koye jarlal ngal ene waɗa ni wirdu mum en tappayde a meeɗa ɗum wiidan en tappayde wimam seeka ne wudere fonde ni taw hay wudere wotere seedata won koye funtude ɗum jarlal ngal ne yaara caggal wi oto funtam de taw ko anani voilà jikku goɗɗo gonɗo e kullel o ko dooño andi dooño ene jogui temedere capanɗe joyi jikku dooño tan dañi so wirtima ko ɓowli ɓowlo so wirtima ko wojji wojje so wirtima ko reno reno so wirtima ko olɗi olɗa so wirtima huuɗo nande mum ɗum moƴƴani sa woni julɗo kulɗo Allah parantoɗo Mouhamadou Rasoulou sallallahu alayhi wa sallam jogoɗa ko jikku goto kono hande mbulɗa ɓawa janggo nanowa ɓawa te ɓoola on wondatako kono ceerno Mountaga
Amadou Muntaga Tall o meeɗi arde Mboyo Waalo o tawimi toon on saaha ɗo galle ceerno Mamadou Hawa ɗo yo Allah yummoɓe yafoɓe kamɓe fof omo haalo oye banda men paamede kala ko ñiiɗa ɗo jamɓuri kadi gondi ko moƴƴi ɓuuri kadi neɗɗo gondotoɗo ene wondo mo wondata kono wondo tan mbimi an ceerno mo wondata kono wondorto o so waɗi ko moƴƴi ne moƴƴi so waɗi ko bonni ne moƴƴi a wonde makko tan so waɗi ko boni o yeeka mbiya waɗi ko boni kaɓon ala an waɗ ɗum koko moƴƴi so waɗi ko moƴƴi kam ɗum ko noon heddi noon mawmowo e kongu e seyɗani koko naati e yimɓeɓe hannde ha mon fof fayti place muɗum yimɓe so gondi mon fof larta jaam larta suturu larta teddugal kono gonda e neɗɗo o ɓuurma hoodere mbiya pourquoi walla o ɓuurma nanede mbiyamo pourquoi walla o ɓuurma yontede walla mbiyamo pourquoi walla o ɓuurma wadde fayida mbiyamo pourquoi ɗum kaldata ɗum koye Allah wallahi par ce que neɗɗo o kala ko wawno wonde e ma e ko jogori wonde e ma waɗa memma nde gonɗa e nder ridden ma balɗe capannayyi a yiyanimi mi yiyanima mayde ma gurdam ma ɓeyde ma kaaɗi ma fayidagal ma fof waɗa memma nde gonɗa e nder ridden ma balɗe capannayyi wadde an sa yi neɗɗo ko posoma walla ko bande Allah ne hokkimo martaba Allah ne hokkimo hunde taw ka malaɗo dogoɗo limtede malaɓe waɗɗa ko donare mo yo Allah nawa ɗum yesso nde waɗa hoore makka tan yo Allah hokke ko hokkimo ko walla hokkuma ko ɓuuri ɗum kono nono awata ɗum haydete ko aɗa fera koyɗe makko walla aɗa haasidomo so haala makko haalama ɗo yimɓe goni bonna inde makko a faami de so wiyama ko moƴƴo mbiya ala ko bonɗo anande kaɓata koye hoore ma te on jibimi haalanma on kala ñande o ñande o lelli o sellani so nawama hôtel ƴewde ko wondi ko affaire ɓernde te ɓernde nde so yilama waɗama ekko hay hunde tawetake toon o mayrata ko par ayno ƴettirta mbuus ɓalejo tan mbuus faba mbaɗa jeeng en toɓɓiri ni en toɓɓiri noon ɓe waɗata ɓernde kadi ɗum ɓernde haasidi ɓe wi bandiraɓe so taktako mo ala peɗeli hocci feggere yoro ko toon peɗeli en kono wiide ne waɗa e ɓoggol wurte dande ɗum ko haasidagal haasidde moƴƴani kadi mi haalanma ɓinguel yaare sa waɗe e poche ma jibi saha fo haqqille ma wonti hen nde wonno so jikkuy mum ati moƴƴani kadi fewani kalmi ko noon kalmi ko gallaji men kaldemi koye hoorema kaldemi koye aduna o nde wonno sa yi tan hannde caɗele mbaɗi yimɓe natti toɓede ilemeje ngala liɗɗi ƴeŋti a faami de barke ala kalis jogoɗa ɗo joni ummotoɗa galle mon ɗo joni a wecci 10 000 francs kono haade ma hode ha hunde a nawtatota waɗi ni ko jikkuji ɗi boni Allah noon o wawno finde subaka o waɗe moral gotal kono wata ɗum par ce que mo hettitoɗe o rasul sallallahu taala alih w sallam aɗene parnomo kono galleji ɗi yo yimɓe natta galleji ɗi ɓe ƴeewa ɓesguji ɗi eɓene tikkodiri ɓe kaldata eɓene kaldodira ko boni eɓene kaldodira boni e nder koye mabɓe ɗum noon watta ɗum ko seyɗani Binta Tall kawɗa ha ko kalɗa ɗo ko mboɗo sikki haydara wattatake hen saabu ko wone hunu ko fof toni gayni a haali kala ko ponnoɗa a haalde Seydi Thiam ko wiide tan sukaɓe yo mbattu haqqillaji e koye mumen te kadi no mbiɗani ko noon mawɗo goto ene heewi wiide somi tawi joom martobo o wi mi ɓeydat martobo makko beele e nder ɗo ɓeydumi martobo makko ɗo omo wawa nawordemi hen saabu neɗɗo ganduɗa tan ka yi neɗɗo a anda ɗo taga a anda ɗo mawni a anda ko woni arsugue muɗum donc min somi yi joom arsugue garanmi ko ɓeydude arsugue muɗum kono mi ustantaa ɗum sabu woni ɓeydande ɗum arsugue mi ara mi tawtuma e ko gonɗa ko somi tawtima e ko gonɗa ko tan hay somi dañano ma waw nawordemi hen ɗum noon hannde aduna o eɗen tampi no feewi yo yimɓe gartir haqqillaji mumen ganda hannde dañal aduna wona hay dara kala ko jiiɗa e aduna ko ho gasi million e milliard e mbuuɗu yo yaade teddugal kala ko ala teddugal wona hay dara aduna ko teddugal woni hen saabu yimɓe nana nafodiri taw gandodira hande neɗɗo nana woni caggal leydi fina nafma ko ganduɗa ko a meeɗa yiide ɗum a meeɗa andude ɗum taw koko yima tan ene yidma aɗa yiiɗi ɗum ene yidirma Allah nafma ko ganduɗa ko an a jooɗata ni aɗa wiya oɗo kam holko mbawmi yobde ɗum ɗum noon yo yimɓe gartir haqqillaji mumen haasidagal ala ko nafata haydara sa woni haaside jeyata kada gasa
ada gasa ñande fof wiye o kam ko wondi o de sellani jaha hôpital ñawma wasa yiyeede taw ko ɓerde bonde gonduɗa aduna fit jala jañña fittanuma ganda kala ko jiiɗa e aduna koko gasi kala ka dañano ko Allah woni ko hokkanima kono ko Allah taganma ko hadema nadde leydi ndi a heɓat ɗum noon bandiraɓe gattiren haqqille men dokkidiren juuɗe pijjen jalen ganden ko wona Allah fof ko mere so ɗum ɓenni kaw ɗaha en jamnoto Serif Maki Aidara saabu e korka he kadi wonko waaji hen yimɓeɓe par ce que ɓe mbima sa hodde moƴƴo moƴƴa sa hodde gando sa jaaɓi ganda saabu sa hodde gando hay sa anda haydara saɗa takko ɗum tan ma wotko koccuɗa e muɗum ɗum noon Serif Maki Aidara min calminima min juurimama min beltanima kadi hono sohnajo Safiyatu nde min gari galle a yañnini min a holli min galle ko galle Allah galle amen ɗum noon yen battinima wurtaw eɗen ɓeydi kadi en gussaki kawɗa Allah jarama gueɗe kewɗen hen Djiby watta noon koko Pulaar wiyata ko koddigal ko yaware koddigal ko yaware sa ronki famde ɗum ƴewata ko hakkude lella e mbeewa lella woni ko ladde mbeewa woni koye wuuro te pourtant oɓe nandi noon eyyi ɗum yimmi haaldem ɗum ko faccirandema kay firande mi facciranma naata heqqille ma ko ɗum so mi andi hen mi waɗan balmi mo jogi hellam tan nani de aca naate a faami de aɗa andi lella woni ko ladde Djiby mbeewa woni koye wuuro mais e nder wuuro kay mataw mbeewa ɓuuri fayida e martaba e lella a lella yiyata ko samba ñalande aɗa joɗɗo duuɓi temedere a yen lella kono gandita koddigal ko yaware so lella naati wuuro nangue hoore hedde 1 heure walla 2 heures fayi ɗum ɗo ɓuuro ngo fof abbitu paye lella yebbone lella ari e woyyo lella e haayo lella hankkadi paye lella mbeewa nana tigui ɓurɗum martaba e wuuro sa welama ɓiɗa kosam ñaama sa welama kirsa ñaama tew nana ɓallima onon gondi kono koddigal ko yaw wona lawol noon koddigal fotani wonde yaw par ce que sen gondi Binta aɗa foti andude ko peesammi mbaɗa foti andude ko peesata dans la norme so tawi rewi lawol kawɗa ha jafaɗa ɗon de wallahi neɗɗo fof ɓuuri andude ko jomum peesata salor ko salor jaɓo hen koyngal mum nanɗon min kay hande somi ɗarima mbaɗa andi kawɗa ha ko peesata te mbaɗa andi ko peesata wallahi mbaɗa andi ko peesata ndaw kiloji kewɗi alors Djiby ala makko ala ɗum dal haali gonga woni nani tan ɗo mbimami ko noon tan par ce que wiide ene ubba gueɗe moƴƴo woni nani mbuɗum ubbitemi ronka voilà ronka e ubbu ko ɗum kono mbaɗa haalanma so ɓiɗɗo jibinama ha gasi won aroɓe ɓen ndu o ɓe mbiya yo Allah wurnu barkina ɓe mbiya yo Allah goto wuyi keeɗu ka mais won duwaw goto noɓe jejjita c'est très important woni yo Allah watmo gañaɗo bandiko en par ce que neɗɗo so wona gañaɗo bandu men ala ko pirtuɗa sa heddi ɗum ƴeyata koye rasul sallllahu taala alayhi wa sallam nde yonti nelede o nelade ko bandiko gadi salademo wona an joni ɗo gonɗa ɗo joni ɗo gonɗa an tan yeeru Binta ɗo gonɗa ɗo sa yalti galle mum tan no mbaɗa hande wadde fayida e lerde ni wonmo ganduɗa nanɗa o yi tan ko ƴewde ɓakkere waalo anandi o waɗa yeeso ma no Binta finiri ala hande noon watta hay mbi ono wayi yomtede ni voilà ɗo Djiby dari ɗo joni waɗi panɗo muɗum simin dari woni jiɗno josino sago mum waɗa gembe o witta hakkude mais ɗum foof noon firti tan ko haasidagal dal haasidagal ay ngal ɗo eɗen jogui ngaluji ɗi moƴƴani ngal haasidagal ngal naafigagal ngal comgal ngal bamgal ɗum ɗo kay so arte neɗɗo wonti babba wonti poupel poupel woni ɗum mbaɗi jiɓatte wallahi donc eyyi kawɗa ha Djiby nana waɗen signalé eyyi ko joguiɗen e waktu ko nana gas to banggue yewtere nde yewtere meɗen eyyi bisimilla mi yiiɗa seetude e ma noon machallah ala enen kay ala min fof jiɗo sertude goɗɗo ɗon par ce que min ma ko Allah waddi en wallahi kadi mi haalma Djiby wona yiɗiɓe kaldata sinno yiɗiɓe kaldata min mi haydaran kaldata wallahi an Binta kono haaldata ko gurduɓe yiɗodirɓe ko ɗum Allah waɗi hakkude men wonno
a meeɗi darade mbiɗa baba o e kalawo e nder yimɓe mo nangue jungma mbaɗa yiɗ ɗum wallahi de ka cukalel mi wiyanima ni on saha wallahi Allah heewi konngol ma ngol ha mi addima e juuɗe ma hannde sa dawni kam mi dawat sa heewi kam mi hirdat jarama te mbaɗa wawi jibindema seydi Thiam waɗi noon ko neɗɗo ɗum tagi neɗɗo wiya yo won neɗɗo moƴƴo ay joni min hannde ɗo mbiɗami poti en piin ɗo ɗo ittuɗami ɗo basiki ala mbaɗa ittani ɗo min wima billahi ene wila ilaha par ce que kono komi janoɗo gallam mbaɗa fofto mbaɗa ɓallina fof fof ne ɓalli fof saha fof o koddaɗo yerlade yaafo mi o wirtomi mo mi yaha o wiya deede mbiɗani kaw mbiɗa ka jaw bindete noddi wiya aɗa ɗum joni firti koye ka jontaɗo ka moƴƴo wona sa wonno mbanɗa jaranta kam ɗum won ɓurɗo towde tumminade wawa ittudemi ɗo métere par ce que mi yiyani ma neɗɗagal mi yiyani ma fayidagal ko wiɗi yimɓe tan en battinima wuudi kadi ko duwaw kono wonmo yiɗa ɗum yaaduɓe kaso miɗa wiyade en battinima wuudi ne woodi ala ay goto yiɗa ɗum kadi yo juut eɗen duwowo duuji ɗi kawni yo juut joni ko duwaw so Allah ka jontaɗo yo juut am biyata amin aɗa waɗi galle hirande battata aɗa ñamni yimɓe yo juut ko duwaw kono sa naati sa daari guiri neɗɗo ne soka a wi ɗum yo juut ala weltataw o yiɗa ɗum de mo ganduɗa ɓuura dolle en ɗeɗɗa ha porko ɗum puɗɗi yeltude sa wi ɗum yo juut voilà on yiɗa won ko heddi yo juutɗo ɗum neɗɗo yiɗa wiyata ɗum ɓurmi jangguede ko fajiri mi salmini bandiraɓe ɓe mi ñaaguima kadi yafuya en weltima no feewi min gartuɗo ñande wonde so tawi jeeɗo ñawi eɗen poti waddude yewtere ndeɗo yewtere ma ndeɗo Binta banam debbo goto ne wiye Dieynaba Sammalow ko ɗaniyanke ko France woni o monɗo min mbadde makko yewtere so Allah jaaɓi to kanko ko neɗɗo dariɗo gila subaka yidde firtude yidde wonde hunde kadi Allah waɗimo ɗum donc min garti hen jibbi Allah jarama ɗon ma julmuɗo annene judde balɗe moƴƴude battande kadi ande Binta Allah jarama a jarama ya wuur cella amin kawɗa ha mi weltanimama Seydi Thiam min somi mbaɗa welto yala ya wuur cella ni jalni a jibi walla ɗum go ya wuur ka cella o min mbaɗa andirade jibi woni mo anda kono min mbaɗade yeeɓoɓe kadi goni ɓe ganda kono min mbaɗa andi yen battinima wurtade en ɓeydi en gussaki jibi annene min calminima min beltanimama Seydi Dieng ka suko moƴƴo aɗa darini liggey ma min beltanimama no fewi en battinima wurtade en ɓeydi en gussaki aɗa andi caméra aɗa wawi huccide e jomum sa fi janggal tan jomum en perde contrôle kala moota aɗa ɗum ɗo ene uddita kadi haqqillaji ɗi kawɗa ha so ɗum ɓenni kala ko kalɗa woni koye ma min guila gonmi cukalel mbimi mbaɗi yinma min nimsitani kadi ko jiddirnomami saabu ka jinnaɗo moƴƴo ka pawowo sukaɓe ma e lawol moƴƴol ɗum noon min nimsitani ko pawami e jungo ma ko mboɗo welti hen no fewi so ɗum ɓenni en jahat ha Italie Aissata walla Aissata Sakho walla Aissata Abdoul Sakho Aissata Abdoul Bocar Sakho ene wonde longal makko kanko longal o wi longal min mbaɗimo juurmo Wuuri min mbima kadi yen battinimo Wuuri Seydi Sakho kawɗa ha hokkimi Aissata Sakho kono mi nimsitani ɗum ka debbo moƴƴo ka jontaɗo ko ɗon kadi jaaten France to nenam Coumba Gange walla ɓiyam min mbima kadi yen battinimo Wuuri ane kaw Elimane taw eɗen ɓeydi en gussaki kala ko uste men yataw ko bakkotuji meɗen e noon mbadditen juurmo Wuuri hono kawa men Abou Diop tata Leyla hono longel meɗen ɓuuƴi meɗen kadi en mbi en battinimo Wuuri Idrissa Mbaye mi weltanimama no fewi Seydi Mbaye an attiri haqqillo ha mbawmi jooɗade ɗo hande mbaɗa waɗa émission gonka debbo e Renndo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
jobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma